ardikala ko yettudal e salminde bandiraabe men leñol gol fof dabbo e gorko gondo do e gondo tiagal leydi ha a tiengte bandira men taw kadi ko Afrika Pulaar en calmini be calmi mawdo gallo ko kewi ko ko hunde yande bani men debbo mo ganduda leydi ni fof wattaki dum presenté holi yon woni Maimouna Ndour Faye hunde nen no ganduda yimbe be piniri hande e metere piniri e jahle piniri kulul de tawno ko yene makko ko jombani hay gor hankante leydi ndi kono non ko Pulaar wer ko ko heefo rufat dum do ko hunde ndo boyno woytare ndo boyno jirtinde yimbe be omo hebo de menace omo wiye hunde kala kadi eden fof wonbe réseaux sociaux eden gandi Maimouna Ndour ko neddo batte de menace tout temps potan be jaggano dum est ce ko hunde gongdunde wala ko yidde mo nanede wala tinede kadi eden gandi Maimouna wona inde yilto hankanti parce que lindi ala majjudum national et international debbo jaado dari dadi golli warni ha wadi ko wayni hande kala mo arani do e lindi haali do sikkar ko nanataake wadde ko debbo poddo wallede debbo poddo daranede debbo poddo gollidede poddo yaade poddo kadi renede berni hisa de tawno ko jogi ko o jogani dum ko leydi ndi so hisi yimbe be kisal kono non hanki ko yewtere makko e musiddo mawni men l'honorable député Aladji Farba Ngom maire de la commune des Agnam mo ganduda kanko waddano émission hanki tiagal de émission o gasi e hirdini o faari galde ko damal galle makko be jane makko dum do wona agression wire wire ko assassinat be jinno ko nawde fitandu makko labbe tati so fiyamay debbo kadi ko debbo kadi ha tenki e ndudo lewru no gonden hande 1er mars lewru no ganda horma wiya ko rewlu rewbe rewbe lewru ndu pori teddinirede pori mawninede kadi eden gandi enen fof holno debbo fotire men de tawno tiagal Allah en ngurna men 90% ko jinnabe men taw ko jinnabe men rewbe jibini en deni en muyninen ha Allah mawninen bawden wadde hunde wonko podden wawde wadde fawde dow men ko wona metta saka rufti jijam mumen baddo dum o ko neddo mo ganduda leydi ndi no fori darade watta hen hakkille habo dum habano dum ha ande holi baddo dum o kadi adde e milieu public ha yimbe ganda ko odo wadi dum de tawno ko baddo dum o wasata ko yaadi hen politique parce que en ji wodbe landaji goddi wiyetanobe ko wayno espace fene goddu men ko do ngoni hande sa jiwi réseaux sociaux ji ko be mbiyata mo hen ko sa hula ni mbira ko kambe badi dum de tawno ko haluji mabbe e golle de be gollata e bindidi be bindar e faade odo jaayiye jando e bani men debbo dum do neddo fori yonrada dum leedi ndi non hankani ko laamu ngu fori darade anda kanyum fori topirade securite yimbe be darano dumen atankan no adandi Aladji Farba Ngom sa tawi ka jiddo nanede leedi wala dillema kewo ko ma kala hala makko ndi jiida wala naneda won hen cikkar so kalaani hala makko ran godaani leedi wala madani politique kono eden gandi Aladji Farba Ngom darde mum e golle mum e haggilantagal mum wonko woni berde mum ko wona wona gedde bolle puydu ha tengti yewtere mabbe hanki no wayi wadde fayida no fayi hanki marto dinde leydi ndi no wayi wadde dille leydi ndi ko ni tan wawata wadde kadi wadbe dum be eden gandi wasata tok actuji politique ni hen tede dum kewinde automatiquement kanko hanki 4 heures di matin on woni hopital ndo hebi dum information tan kanko automatiquement hubi warma ko fayi ko hopital tawoyde bani ko debbo hollude dum de metti hollude ko kewi ko musiba jando mum mo yani koy makko de tawno koy ko besku makko ja koy hor makko ja wadde ko hunde nde o yonnaraki ko hunde musnemo kadi ha tengte suddibe makko e musibe makko e beskuuji makko e beedo kadi arbe ngari do gilu subaka ha hande nan do ko besku makko jaya odo koy pol communication makko ja Abdoulaye Ndiaye odo ko Mamadou Keita ummino ko États-Unis ari arno ko wallude mo kanko Aladji Farba Ngom ko faare bangé campagne électorale Allah wadi président Macky Sall dirtini élection dirtinam kono non ko hunde mettunde min musnde min demin madara massaw atank bibbe matam biddo matam najo e demgal acteuruji politique matam fof e demgal hilifaabe diina matam fof e demgal hilifaabe aada matam fof e besngu département besngu bosoya ha tengde commune ma anyam ko yene bani men debbo men numo Ndour Faye ko eden biya massa yo Allah addu jam adda cialal umminamo o tawten joni o jokkoy golle makko sallallahu muhammad on jaram Afrika Pulaar.